الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قال المؤلف رحمه الله: واعلم أن الشراء والبيع حلال إذا بيع في أسواق المسلمين على حكم الكتاب والسنة من غير أن يدخله تغرير أو ظلم أو غدر أو خلاف للقرآن أو خلاف للعلم. Oɗo muallif, yo Allah yurmin mo, yurmina karamokooɓe ɓen fof, wattida en e maɓɓe, yurmina en. Karamokoojo jinnganɗo sunna moƴƴi, wakkilanii sunna kadi. Karamokooɓe haanaaɓe ñentineede jokkee. Ko waɗi kala jokkuɗo sunna, rerɗini ɓen e sunna, defandi sunna on, noddi e sunna on, wallifii ka sunna, oɗo himo haana jokkeede, himo haana ñentineede, himo haana ñemmbeede. O maaki: "Wa'lam, anndu, anna shira'a, wonde soodugol huunde nde hatonjini, itta mbuuɗi sooda nde, maa wattita nde, itta goɗɗum hara naa mbuuɗi, wattita goɗɗum goo, maaro e mbahe, farin e sukkara, e misal. Wal bay'a, e yeeyugol, piihun kun hatonjinnaa e mun jooni, ɓay nde a yeeya goɗɗum wo haray a yondinike ɗum ɗon, ko faalɗaa ko coggu mun on. Ɗum ɗo halaalu, no dagii. No Allah wi non: "Ahalla Allahu al-bay'a wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." No dagii. Charte, o wi: "Idha bi'a fi aswaqil muslimin." Si tawi ɗum yeeyaama ka luumooji julɓe ɓen, ka marché julɓe ɓen, to ɓen o qaydu ɗo, wonaa wonde makko ko feeñi e makko kon woni ko faandaa, e maanaa dagataa ko yeeyugol maa soodugol sinaa ka marché ji julɓe ɓen. Ko faandaa ko si tawi yeeyaama, imma ka marché julɓe, maa ka marché ji ɓe wonaa julɓe, kono yeeyiraama no yeeyirtee non ka marché ji julɓe ɓen. Hara ko yeeya ala hukmil kitaabi, ko ñaawoore, ko e hoore ñaawoore deftere Allah nden, wa sunnati, e sunna Nelaaɗo on, haray no dagii. Min gayri an yadkhulahu taghrirun, ko adii, ko alda e naatugol e ngeygu ngun, woni ko ka soodugol, woni ko ka yeeyugol, taghrirun, ɗayne, janfa. Gharrarahu, ɗaynii mo, janfike mo. Wala taghurrannakum billah, aw wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Aw zulmun, maa tooñe. Aw ghadrun, maa janfa fahin. Taghrir e ghadar no ɓatti nandude. Taghrir ko wa'inangol on tigi huunde nde moƴƴa, wa'ina nde wa si tawi nde moƴƴi. Labina haa, imma labina ka haala. Hee ɗum, sa soodi ɗum ɗo, haray a mara problème. Ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo no waɗi no. Ma labinira yeeso, pentira, ma waɗa werni e muɗum, ma amin ɗum non ko taghrir. Ghadar ko janfa few. Janfagol on tigi, janfa anndaaka kan. Aw khilafun lil Qur'ani, ma hara no yeeyira non, no luutondiri e no Alqur'aana wiiri non. Alqur'aana no wi'i on tigi yeeyu kon naa yo waɗu no riba heɓorta. Si ko sensugol hakkunde mbuuɗi e mbuuɗi, ko yo wonu junngo e junngo. Si on tigi saatini, ƴetti ɗiya, si hettoyi ɗiya, haray o yeeyi no lunndori no Alqur'aana wiiri non. Alqur'aana no holli wonde So a soodi ñaamete, wonaa yaa yeeyutu mo haa etitoɗaa mo e juuɗe mo sooduɗaa on, maa peesitoɗaa, anndaa hii, ko o wii ɗoo ko kilo 1000, ko kañum tigi woni ɗoo. Maa ko sariyaare 1000, ko kañum tigi woni ɗoo. Si a soodii tun, a yeeyitii ɗum goɗɗo, hay wurin a henndaaki, tawoyi no ɗuyti, haray a naadii on e yiltitagol kam woɗɗoyi. So a yeeyiri non, a lunndike Alqur'aan, nooneeji buy, ngeyguuji haɗaaɗi ɗin ɗi annduɗen ɗon, ɗen bay'u najash, bay'ul iina, bay'u tadlis, al bay'u ba'da al adhani thani yawm al jum'a, bay'ul akhi ala bay'i akhihi. Ɗin ɗon ngeyguuji haɗaaɗi ɗon fof ala khilafi al qur'ani wa ala khilafi sunna. O wi, aw khilafun lil ilmi. Faandaa ɗo khilafun lis sunna. Al ilmu wal qur'an wa sunna. Si tawii ngeygu ngun ardaali e no Alqur'aana haɗiri, maa no sunna haɗiri, maa no karamokooɓe ɓen, ko tawata Alqur'aana e sunna wowlaali, kono karamokooɓe ɓen no wowli, waɗi qiyaas, eɓɓi, wi'i ɗum ɗo, ngu, o noona ɗo dagaaki. Tawi ɗum kadi lunndaaki ɗum, ko karamokooɓe ɓen wi'i ɗum ɗo sellataa kon, haray ngeygu ngun dagike. Waɗi ngeygu hakkunde yimɓe ɓen, si tawii ɗum alaa, haray ɓitteende no woodi moƴƴi. Ɓay hay gooto o marataa ko tawata imo hatonjini e ngurndan ɗan fow, tawa fow kanko imo mari. Goɗɗum ngo ko bee o yaha sooda e juuɗe goɗɗo. Ko o jogii kon kadi, wonata ko kanko duncitorta ɗum ɗon fow. No woodi goɗɗi goo ko yimɓe ɓen duncitorta, ko yo goɗɗo ar sooda e juuɗe makko, henndoo ɗum, duncitora kan kadi o henndoo coggu ngun, o waɗa e haaju makko. Ngeygu ko huunde anndaande gila neeɓi, gila ɓiɗɗo Aadama on addaa ka hoore leydi ɗo, ngeygu no woodi. Lislaamu ari tawi ngeygu no woodi. Tawi yimɓe ɓe no jogii marchéji. Tawi goɗɗum rewaa laawol, tawi ɗayne no woodi e muɗum, ɗaynindira no nder ton, janfondira no nder ton, penaale no nder ton, rondo mi junjane no nder ton moƴƴi. Ko tawata moƴƴaa few kon, Lislaamu on harmini ɗum ɗon few, pottini to. Ko tawata hii no jilli, no waawi rectifiyaade, no waawi moƴƴintinnaade, Lislaamu waɗi ɗum tahdib, moƴƴintini ɗum haa feewi. Ko tawi hari ella alaa e mum, ko Lislaamu qirri ɗum ɗon, acci ɗon no woniri ɗon non. Ɗum ɗo, ko addiri ɗum ɗo, ko wonde ko no jeyaa e, yani, Lislaam wonaa finde nden tun. Huuwondire ɗen kadi ko ka Lislaamu jeyaa. Taw on tigi fiɓu finde sellunde, ka huuwondire, o waɗa ko Alqur'aana haɗi maa ko sunna haɗi. Aray, haa jooni o wontaali ka sunna tigi tigi. E sharhu laɓɓingol ɗum ɗo, o wi'i, "Na'taqidu, hiɗen fiɓa, gomɗina, hoolo, fellita, anna al-bay'a wa shira'a halalun, wonde yeeyugol e soodugol no dagii." Qala ta'ala, Allah towɗo on o wi'i, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Allah dagini ngeygu ngun, o harmini riba on. O wi'i kadi, "Ya ayyuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Hey kono yo gomɗinɓe, ta on ñaamu jawle mon ɗen hakkunde mon e hoore meere, hoore fenaande, ɗayne, janfa. "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Sinaa hara ko ñaamindirɗon jawle hakkunde mooɗon ko njulayaagal. Sooda goɗɗum e junngo goɗɗo, yaha ƴetta ɗum ñaama. Ma huutora, duncitora, kono an taradin minkum, ko hanata ko welayee wonɗo hakkunde mooɗon. O weltori ya soodu ɗum e junngo makko, a soodi. Hannde kadi ko sooduɗaa ɗon kon, a waɗay ko faalɗaa on. Ɗum ɗo ko ñaamugol jawdi goɗɗo, ɓay hari ko e junngo makko woni, kono ɗum iwi e junngo makko, jooni wonti e junngo maaɗa. Kono ko ɓay hiɗon faamondiri, hiɗon welondiri. O wi kadi, "Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. O wi, "Ya ayyuha alladhina amanu," hey ko onon yo gomɗinɓe. Ko onon yo gomɗinɓe. "Idha nudiya lis-salati," so tawi noddinanaama julde nden, noddinaama fii julde, "min yawmil jum'ati," hara ko ñande juma, "fas'aw," yahee. Imme yahon ila dhikrillahi, faade jantagol innde Allah, ɗon ko juulugol ngol, heɗo khutba on. "Wa dharul bay'a," accite yeeyugol fewndo ɗon. "Dhalikum," ɗum ɗon, accitugol ngeygu ngu fewndo nde juma no juule, yaha juuloya juma, "khayrun lakum," ɓuri o moƴƴande, "in kuntum ta'lamuna," si tawi ɗon annduno moƴƴere ko woni e mum ko heɓoton e baraaji. "Fa idha qudiyati salatu," si tawi julde nden gaynama, "fantashiru fil ardi," sakite ka leydi, yo ɓe yaaru nano, ɓe yaara ñaamo, ɓe yaara funnaange, ɓe yaara hirnaange, ɓe yaha ka atelier ji, ɓe yaha ka bureau ji, ɓe yaha ka gure, ɓe yaha ka gese, ɓe yaha ka magasin ji, ɓe yaha ka mo ɓe yaara nokku, "fantashiru fil ard wabtagu min fadlillahi," ɗaɓɓe ɓural Allah ngal. Ay, "utlubu rizqa," ɗaɓɓe arsike. O wi kadi, "Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun," kono jante innde Allah ko heewi dey, no gasa on malete. So yehi ka ɗaɓɓoton arsike ɗon, taw on yejjito ton hannde kadi fii Allah. Jante innde Allah, anndi ton Allah ka ɗaɓɓoton arsike ɗon, ɗaɓɓiron no dagori, anndi ton e doole makko ɗen, e mbawdi makko ndin, e lette makko ɗen. Wa qala fil masajidi, o wi ka juulirɗe, "Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah." O wi ka juulirɗe no insinanoomo ton bimbi e kiikiiɗe worɓe. Na worɓe tun, rewɓe men. Kono ko worɓe ɓen ɓurata ɗuuɗde argol ka juulirɗe. Ka juulirɗe no insinano Allah, mawnina mo, senina mo, ton bimbi wo kiikiiɗe wo. Worɓe ɓe annduɗaa kamɓe, ko ni ɓe sifori. "La tulhihim tijaratun." Njulaagu soholintaaɓe. Alha ko hilnagol, ko soholgol, ko jokkugol non tun. Ɓe jokkata njurayaagal ngal tun. "Wala bay'un," wona yeeyugol, "an dhikrillahi," ɗum accintinna ɓe jantagol innde Allah. Muk. Ko goonga, ɓe yeeyay, ɓe njuloto. Kono ɗum ɗon ɓe hilnata ko ɗum ɗon tun, ɓe terto jantagol innde Allah. Ɗee ɗo aayeeji fof arii toon tijaara maa ɗum bay'. Njulayaagal maa yeeyugol. Wonaa yeeyuɗo fof woni njulaajo. Kono njulaajo fof ko yeeyoowo. So a immi ka yaha soodoy bireedi walla ko ittira kooƴe, ɗo a woni sooduɗo. Kono na a njulaajo, ɗum ɗon wiyata ko njulayaagal. Ko woni njulayaagal ngal ko ya soodu huunde, fii ya yeeyutu nde heɓa goɗɗum. Différence wonɗo hakkunde ko sooduɗaa ko e ko yeeyitirtaa kon, on tono ɗon, ko ɗum wiyetee njulayaagal. Ɗum ɗo fof ko aayeeje ɗo holli wonde jaka njulayaagal no dagii dey. Jaka soodugol yeeya no dagii dey. "La tulhihim," lam yaqul, o wi'aali, "La yabi'una wa yutajirun," bal qala, "La tulhihim tijaratuhum an dhikrillah." O innaali ɓe yeeyata. Ɓee ɗo worɓe subbinatooɓe Allah ka juulirɗe bimbi e kiikiiɗe, o innaali ɓe yeeyata, ɓe njulataako. Ko o wi'i, njulayaagal maɓɓe ngal soholintaaɓe, ɓe jokka ɗum ɗon tun, ɓe terto jantagol innde Allah dey. Bal accu, yahduruna ila almasajidi, accu kam ɓe aray ka juulirɗe, wa yusalluna, ɓe juula, ma aljamaati, wondude e jamaa ɓen ka julɓe, ka juulirde. Summa yansarifuna, retton tuma ton ɓe yaha, ila bay'ihim, e njulayaagal maɓɓe, e yeeyugol maɓɓe ngol, wa shira'ihim, e soodugol maɓɓe ngol. Wal bay'u wa shira'u, yeeyugol e soodugol, min atyabil makasibi, no jeyaa e ko ɓuri laaɓude, ko ɓuri laaɓude e faggitorɗe. Soodugol, yeeyita, heɓa ɗon gonngel, no jeyaa e faggitorɗe ɓurɗe laaɓude. Kono, ida salima, ko si ɗee ɗoo hisi, min al ghishi, immorde e janfa, Jiilindirgol ko boni e ko moƴƴi, yeeyira was fof no moƴƴi. Wal khadi'ati, e janforgol fenaande. Wa min bay'il mawaddil muharramati, ma ɗum yeeyugol piiji harmuɗi ɗin. Wano beere, dorog, cigarette, kose, bare, e ko wayta wonno. E sanamu. Wa ta'amuli al harami, e gollondirgol ko harmi. Gollondirgol harmugol, war riba, e riba, hara ɗum yalti few ton. Wa idha salima al bay'u wa shira'u min al mufsidati. Si tawi ngeygu ngu, yeeyugol ngol e soodugol ngol hisi e bonnooji ɗin, fa innahuma min atyabil makasibi, ɗin no ɗiɗi haray no jeyaa e ko ɓuri laaɓude e faggitorteeɗe, ka arsike ɗaɓɓirte, ka gonngel heɓorta. Alaa ko laaɓi ɓuri yeeyugol e soodugol, kono noon ko si ɗii ɗoo haɗaaɗi ɗoo tawi alaa e nder muɗum. Ka o wii ɗon, idha bi'a fi aswaqil muslimin, yani ma yujlabu fi aswaqil muslimin, ko pooɗetee kon adde e nder marché julɓe ɓen, fala tas'al anhu, ta lanndo teke teke no ɗaa fii muɗum. Li anna al asla, sabu lasili on, al ibahatu ko dagagol. Illa idha alimta annahu muharramun, sina hara a anndu wonde ɗum ɗon no harmi. A ari e marché julɓe, a tawi teewu no yeeye, ta lanndo he, a cii hakke mi lanndo ma, ene o teewu ko dagiiɗo ni, ene ko honno o hirsira, hi, ene ko julɗo hirsi ɗum, ene o jantino innde Allah, ene haa ton jina. Tawde ko marché julɓe, lasili on, ko julɗo on o yeeyata sina ko dagi. Lasili on julɗo on kala ko wi'a ko julɗo hirsi, o jantino innde Allah. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe wonɓe e wiide, menen men ñaamata tebbeeli ko wona hirseede, no gasa hara ko shirkooɓe woni e hirsude. Gasa hirso on hara mo waɗi baakanwol ma teebenwol ma talkuru ma piɓol ma o lotto nasi ma waɗa e ɗum ɗo, ɗum ɗo. Donc men ñaamata tebbeeli ɗi sina menen ko men hirsani hoore amen kon. Khata. Ko faljere, hay gooto e aduna on, ko mi anndi kon. Alaa jogiiɗo nden finde ɗon, gila on tumaati haa jooni. Si innama a ko marché julɓe, a yii teewu on, soodu. Ta tefu toonin ton. Si tawi hay alyahuudu e annasara ko hirsi kon no dagi. Ɓeeɗa no inni Uzayru ko Allah. Ɓeeɗa no inni Iisaa ko Allah. Ɓeeɗa no wi Allah ko tato. Si ɓen hirsi no dagi ka ñaama, ko wiiɗo Allah ko gooto on, kono o waɗi faljere ka finde makko waɗugol talkuru ma teebe on a bakan o. Inna on ɗon haray ko hirsi kon dagataako. Anna laka hada. Ɗum no fof, masalan, si tawi a ari, a tawi julɗo no yeeya wano maaro, ma no yeeya téléphone, ma no yeeya ciment, tara ɗo ene, kono ɗum naa ko wujja, ene ɗum kono naa ko détourna, ene ɗum ɗo ko ɗum ɗo. Ɗum ka lasli marché julɓe, sa ari soodu tun, wota teke teken, wota yurno, wota ɗum wano. Parce que fewno Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, alyahuudu no wooduno ka marché, ɓe yeeyayno. Julɓe goo kadi yeeyay, naafiqi ɓen kadi yeeyay. Kono arno o sooday tun. Alaa e cokko cokko naade teko ɗin ko honno ɗum heɓori, ko honto ittuɗaa ɗum, est-ce que ɗum ɗo koni, est-ce que ɗum ɗo koni, ɗum ɗon yamiraaka. Si on tigi anndi noon ɗum ɗo no harmi, o yeetaama ha awa kaari no yeeya teewu, he rente e soodugol on teewu nani. Goɗɗo anndaa ko teewu honɗum. Ko teewu bare, on ɗo o rentaaki few, o nanngidaa, on yiyaama himo hirsi bareeru. Ma mo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si ɗum ɗo on tigi anndi, on tigi rento ɗum ɗon. Kono lasli on ko woni ka marché julɓe kon, marché ji julɓe ɓen ko wonde hino dagii. Ka wi ɗon, ala hukmi alkitabi wa sunnati, bi an tatawaffara shurutul bay'i alma'rufati, nde timmata shartiji ngeygu anndaaɗi ɗin. Wa idha tawaffarat shurutul bay'i as-sab'atu al-ma'rufatu, fal bay'u sahihun. Si tawi shartiji ngeygu jeɗɗi anndaaɗi ɗin ɗi timmi, haray ngeygu ngun selli. Wa ma yuba'u, ko yeeya kon e ɗum ɗon, fa innahu halalun, haray no dagi. Wal aslu, lasli on, anna aswaqal muslimina, wonde marchéji julɓe ɓen, qa'imatu, hiɗi dari, ala dhalika, e ɗum ɗo, e hoore deftere Allah nden, e sunna nan sallallahu alaihi wasallam, shartiji ngeygu ɗi fof ino timmi. Ko ɗum woni lasli on. Qawluhu min ghayri an yadkhulahu taghrirun aw zulmun aw ghadrun. Amma idha dakhala fil bay'i, amma si naati e nder ngeygu ngu, taghrirun, ɗayne, Wa jahalatun e majjere, wa mukhataratun e risque, ukkagol e ko hulɓini, fa innahu haramun, hara ɗum hino harmi. Mukhatara, joni ko yeeyugol goɗɗo ko tawata wawata mo jonnude. Eyno sonnu ɗum ka weeyi ndu wiira ɗo, mi yeeyima ndu ɗo 20 000 francs. Ma hen liƴƴi ɗin ɗo, e nder nde diidere ɗo liƴƴi no nder ton, ma ngo maayo ɗo, ɗo liƴƴi no ga mi yeeyima ɗi ha sabakari. Ma ɗum tumbere an goɗɗo no jatti nde. Mi ronko hettugol, mi yeeyima nde. Ɗum ɗo haray mukhatara ari nder ton. Yani riskugol. No gasa on tigi sooda, o ronka hendade. Fa innahu haray, fa innahu on tumani gungeji ɗon haramu no harmi, li annahu sabu ɗum ɗo yusbihu wontay min al qimari wonti e carte, ma wonti loterie. Mi hendoto ma mi hendatako. Loterie sa suuda a itta e mbuuɗi ma ɗin, hiya waɗ ɗon jo e jaka, taw si mi gañoto, taw si mi perday, taw si mi gañoto, taw si mi perday. Ko ɗum mukhatara. Kono kay sa soodi joni liƴƴi wonɗi ka nder ndiyam, ɗa hayno ɗi yaha. Kono est-ce que a hendoto ɗi? No wawi sooda ɗum ɗi fop, ɗi doga ɗi yaha, ɗi ka mutoy, ɗaɓɓa ronka heɓde hay fus. No wawi sondu wondu ka hoore weyndu ndu yaha few. Yo noon ɗi ngeygu joni a waɗede joni hakkunde état e état, ma état e société ji ɗi. Ango ɓe liƴƴi ɓe ara joni men newnani on yo nangu liƴƴi ɗo lebbi tati. E yoɓon ɗo million ha sabakari dollar. Est-ce que no dagi? Ka l'islam ɗum dagaki. Fi honɗum? En anda ko toon ji jel liƴƴi ɓe nangata ɗo. Amma si ɓe happi toon ji ɗin, so nangi ɗo, yani toon kala ko 10 000 dollars, masala. Toon liƴƴi kala ko 10 000 dollars. En wakkili ke, hi. Joni meɗen imminde woɓɓe ko ndaara, wonda e moɗon. Ko ƴawno ɗon wo, si wonde yontere ɗum ɗon peese ndaare. Non no dagi. Kono awa e hino. Min accidi on ɗo e hoore moɗon. Lebbi tati, nange. Ko yeeyugol ko nde, ko anda ko jelu. No wawi joni kon ko ɓe itti ɗon. Ɓe heɓa arsike, ɓe nangoya cowalle ɗum ko ɓe tañinino kon. Ɓe ano sikka wonno ɓe ko wano ko toon 100 ɓe nangata ɗo e nder lebbi tati. Ɓe nangoya ɗon ɓeɗo toon 200. Ɓe perdini état o. No wawi kamɓe kadi ɓe sikka ɓe heɓay ɗo toon 100. Ɓe haalda e hoore ko ɓe waɗi ka haqqille maɓɓe heɓay toon 100. Ɓe yahoyata hay toon 50 ɓe heɓata. Kamɓe kadi ɓe perdi. Kala ko yeeya tawi andaka, sayi laaɓoyi wo, goɗɗo inna, "Ƴe, si mi anduno." L'islam no jaɓata si mi anduno. Tayib. O wi, "Aw min al khida'i," ma ɗum hara no jeeya e nder jamfa, "bi an yudhira shay'an ghayra haqiqi." Nde o yaltintinta hunde nden, hunde, kono hara na e tigi tigi mayre o. Ka an yudhira as-sil'ata, wonde nde o yaltintinnata, o feññinta marchandise on, bi madharin, e feeñirgal, ghayri haqiqiyin, hara na tigi tigiwal ngal, na goongawal ngal. Wa hadha ma yusamma bi tadlis, ko ɗum ɗo wiyete tadlis, woni ɗaynugol, janfagol, fenugol. Wa huwa idharu sila'i, ko yalti feññingol e marchandise ji ɗin, bi madharin, e feeñirde, yu'jibu nadhira, tawa ɗum welay ndaaro o, ngalɗinay mo, woɗete mo, ilayha, faade e on marchandise, wa hiya fil batini, tawa marchandise on ka suuɗi nder ton tigi tigi on, bi khilafi no lundi e ko feeñi kon. Ndaara oto wi kingi koru, yaha reta pangi haa ngi moƴƴa, pentira haa jalba. Awa, moƴƴina piiji ɗin ɗon fof haa faamina en, ko sorti port ni. Moƴƴi, ay ɓe ko yangoɗa. Ko goonga, ay ɓe ko yangoɗa. So heɓi oto koro, ay ɓe ko yangoɗa e garage ji. Garage ma mi, Alhaji, ko ɓe yeeyi on ɗum ɗo, ɓe ɗayno. Ma ko suudu hindu koto koto, kono ɗum pentira ɗum haa moƴƴa, waɗa mastic, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo haa sa yina, machallah. Kala ko tawata on tigi yo labintinni tawa ko feeñi kon e ko woni tigi tigi nder ton kon no serti, haray woni tadlis. O wi aw zulmin, ka o wino ɗum ɗo aw zulmin bi an yuba'a qahran. Wano ɗum yeeyete hara ko e hoore doole, ala sahibi e ɗimmo mum. Bi an yujbara, wano nde on tigi doolete alal bay'i yeeyugol ngol. Wa innamal bay'u, anndu ngeygu, yakunu wona an taradin welaye. Sa yeeyal ɗum ɗo, men sokoyte. Sa yeeyal ɗum ɗo, mi piyete. Sa yeeyal ɗum ɗo, men warete. Sa yeeyal ɗum ɗo, men jattay. Awa, yo aden yeeyu. Awa, yo aden jooni, yo aden yeeyu. Jooni, ko huunde ka arno men soodata. Dagaaka. No itintinna, si tawi jooni won laamu ngon ɓe yi'i nokkuure nde goɗɗo jeyi. Ɓe falama ɗon projet fii jama, jama on. Imma juulirde, ma ɗum marché, ma gare voiture, ma lekkol, ma labtaane, ma taraw, ma pont. Fii intérêt commun, jon leyɗe ɗen ɗon ɓe inna, "Non, non, menen mi yeeyata." O ɗo laamu ngun no jogi haqqe doolugol ɓe ye sooda. Ko tawata ɗum ɗo ko prix mum on net. Rekasa ɓe, rambusa ɓe nokku goo. Yo ɓe yahu nokku jooni, min taƴana on leydi nokku goo, yahe ton. Min ɓeydana on hoore ɗon, ɗum ɗo, fii ko darni ɗon ɗo, qima mum yahe. So ɓe wii ɗum ɗon, ɓe wakkilaaki, ɗon haray laamu ngun no waawi ƴettugol ɓe taw soka, sooda e hoore doole. Ko waɗi? Intérêt kafaaɗo on no senngo dow intérêt neɗɗo gooto. Gooto ko naftorta huunde, e ko yimɓe wuluure naftorta nden huunde ɗon, no annda sikke alaa, ko yimɓe wuluure ɓe naftorta huunde nden, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Qala sallallahu alayhi wa sallam, "Innamal bay'u an taradin." Lan maaki, anndu ngeygu ko welondiro. Yeeyo on hara no weltori, soodo on no weltori, mo ɓe no jala. Qala Allahu ta'ala, nan mo ɓe no sikka ɗayni oya. Fanni mo ɓe sikkaali ko kañum gañi, ɓe ngeygu gasata. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Ya ayyuhalladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, la ta'kulu amwalakum baynakum bil batili." Taw ñaamu jawle mon ɗen hakkunde moɗon e hoore meere. "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum," sina hara ko njulayaagal, tawa ko e wela e kadi wonɗo hakkunde mon on. Fa yushtaratu li sihhati al bay'i rida al ba'i'i. No shartina fi sellugol ngeygu, wela ye yeeyuɗo on, an yakuna ba'da ikhtiyarihi, nde ngeygu ngu wonata ko ɓaawo suɓagol mo kanko yeeyoowo on. La mujbaran ala dhalika, wona o doolaaɗo e hoore mum, forsaaɗo e hoore muɗum. Li anna ijbarahu zulmun, sabu doolugol mo fii yo yeeyu ko tooñe. Illa idha kana ijbaruhu bi haqqin, sina hara ko non yoɓugol ñamaale ɗen, saddada ko yoɓugol ñamaale, uddugol ñamaale ɗen. Fa innal hakima, tabiti wonde ñaawoowo on, juge jo on, président on, préfet on, ministre jo on, yatadakhalu, ukkitoto e ɗum ɗo, fa yabi'u, o yeeya, min malihi, e jawdi o ɗo, ma yusaddidu bihi, ko mo waawi uddirde ɗum ɗo, yoɓirde ɗum ɗon, duyunahu, ñamaale makko ɗen. Walaw lam yarda bi dhalika, hay so o weltora ɗum kanko ñawliiɗo on. Li anna hadha ikrahun bi haqqin, sabu ɗum ɗo ko doolugol e hoore goonga. Wa li hadha qalu, ko sabu ɗum ɗo ɓe inni, la yasihhu bay'ul mukrahi, sellata ngeygu doolaaɗo illa bi haqqin, sina hara ko e hoore goonga o doolira. Neɗɗo ƴetti jawle yimɓe, innama yo yoɓu, o inni kanko wala yoɓde. Ɓe ƴanti, ɓe ƴanti, haa ɓe ronki. No sella ka ɓe wullito ka justice, juge on no waawi arde na emo jogii terrain no ko baya ɗo. Onon so yeeyama hannde ko telen 300 millions, ɗum waaway yoɓude ɗe ñamaale ɓe. Yeeyi on ɗon ɗum annda, mi yeeyata on terrain an ɗo. A yeeyata, hii. Ɓe ara laamu ngu ara ɓe yeeya. Ɓe yeeya, ɓe henndo coggu mum, ɓe yoɓa, ɓe yaha, ɓe gayna. Si lutti, ɓe jonnita mo, hii, ɗum ɗo lutti. Ɗum ɗo ko doolegol e hoore goonga. No dagi. Qala al-muallifu rahimahullah, "Wa'lam rahimakallahu annahu yanbaghi lil abdi an tashabahu ash-shafaqatu abadan ma sahiba ad-dunya, li'annahu la yadri ala ma yamutu wa bima yukhtamu lahu wa ala ma yalqa Allaha azza wa jalla, wa in amila kulla amalin min al-khayr. Wa yanbaghi lirrajuli al-musrifi ala nafsihi an la yaqta'a raja'ahu min Allahi ta'ala inda al-mawti, wa yuhsina dhannahu billah, ويخاف ذنوبه، فإن رحمة الله، فبفضل، فإن رحمه الله فبفضل، وإن عذبه فبذنب. فإن رحمه الله فبفضل، وإن عذبه فبذنب. O maaki kanko wallifiiɗo, yo Allah yurmin mo, yurmina en. Wa'lam, anndu, rahimaka Allahu, yo Allah yurmine, annahu, ko haani anndugol kon, yanbaghi, no foddani, no handani, lil abdi, wonande jiyaaɗo on, an tashabahu ash-shafaqatu abadan, nde wondata e makko, yaadata e makko kulol. Shafaqa ko jootugol, ko annde, ko kulol, abadan, pooma, ma sahiba dunya, fannin himo wondi e aduna. No haani jiyaaɗo Allah on, hara mo wondi tun e kulol, mo huli tun. Fodde himo wuuri. Himo huli honɗum? Mo huli lette Allah ɗen. Mo huli bakkaatu ko woni e waɗde kon. Zunuubu ko woni e waɗde kon. Yeddugol Allah, himo huli ɗum. Lette Allah ɗen. Li annahu, sabu kanko, la yadri, o anndaa, ala ma yamutu, ko e hoore honɗum o maayata. No wayi hannde ko o moƴƴo, o juulay, o hooray, o zakkay, o janngay Qur'aan, o waɗay sadakaaji, o waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo. Janngo, ɓernde waylitoyo fes. Accita juulde, accita janngude. E, ko kaari ni? He. Min mi yii kaari mi fayto. E, on murtino. Taw jakka baɗɗe lanni. Tak, inne, e, o maayi. Ye. Ko e ɗum ɗon o maayi. La ilaha illallah. He, ɗum no maapini honno? On tigi anndaa ko hoore no o maayata. Hein? Kono wasi on tigi hulu. Wa bima yukhtamu lahu, ko honɗum o timminirante? Ko e hoore honɗum o timmata? Honɗum wonta sakkitoode ngurdam makko ɗam? Wa ala ma yalqa Allaha azza wa jalla, ko e honɗum o hawroyta e Allah? Nde himo yaha ka Allah, o hawroya e Allah, hara ko honɗum o woni? Ko o julɗo laaɓuɗo, kaa ko o naafiqiijo, kaa ko o julɗo bonɗo, kaa ko o moƴƴuɗo? O anndaa, yo hulu. Wa in amila kulla amali min alkhayri, hay si non o waɗi golle honɗum de e moƴƴereeji, ta ɗum ɗaynu mo de. Ɓay al ibra bil khawatim, ko ndaaretee kon tasakuye on tigi, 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 ko timmoode nden. Ko lanndetee kon no waynondira non. O anndaa ko e hoore on ɗum waynondirtee. O wi'i no haanani gorko fantinɗo e hoore mum, wa yanbaghi, no haanani, li rajuli, gorko, al musrifi, fantinɗo, ala nafsi, e hoore muɗum, ɓurtinɗo. Yani waɗɗo piiji boni, yaray, jeenay, wonde wujjay, e waɗay piiji. Oɗo no foddani mo kan kadi, alla yaqta rajaahu min Allahi ta'ala inda al mawti, wota o taƴu, wota o taƴu tama'u makko on immorde ka Allah saanga o maayata. Taw o wi'no, "Min c'est fini, min mayde ari, mi anndi nde nawnaɗo ɗo mi ndikkata nde, kono min kam mi anndi gasi, fii an on lanni. Ah, min mi anndi kaka yiite." O wi, "Wa yuhsina dhannahu billahi," yo moƴƴin jikke makko ɗen Allah. Yo inni, "Wallahi, mi waɗi ko boni, kono, Allah ko yurmeteeɗo, yurmende makko nden no ɓuri ko, ko mi bonni ko." Wa yakhafu dhunuba, kono o hula bakkatu makko on non. So o miijitike boneeji ko waɗi kon, o hula, o ɗenƴo. So o annditi yurmende Allah nden, o jorto, o tanƴino. Fa in rahimahullahu, si Allahu yurmaama mo, fa bi fadlin, haray ko ɓural o yurmiraa mo. Wa in adhabahu, so o lettii mo, fa bi dhanbin, ko sabu bakkaatu ko jiyaaɗo on waɗi kon, Allah lettiri mo. Allah lettataa goɗɗo sinaa hara o waɗu bakkaatu. Himo yaafo mo non fii kala o waɗi bakkaatu, sabu ɓural makko, kanko Allah. Sharhu, hadhihi mas'alatun azima. Oɗo ko mas'ala mawɗo. Wa hiya, o mas'ala non woni, anna al mu'mina, wonde gomɗinɗo, yajma'u, o hawtitay, bayna al khawfi, hakkunde kulol, war raja'i, e jortagol tamaw. Hakkunde kulol e tamaw. Fa yasiru, o yaara, fi a'malihi, ka golleeji makko ɗin, bayna, e nder golleeji makko ɗin, bayna al khawfi war raja'i, hakkunde kulol e jorto. Fala yakhafu faqat. O hulataa tun, tun, tun. Hara mo huli tun, kanko, khalas. Wa yaqnatu, o taƴo min rahmatillah, yurmende Allah nden. Qala ta'ala, Allah towɗon o wi, "Innahu la yay'as min rawhillahi illa alqawmul kafirun." Ko haani anndugol kon taƴata ko yurmende Allah nden, min rawhillahi, ay min rahmatillahi, taƴata ko yurmende Allah nden sina yimɓe heeferɓe ɓen. Idan neɗɗo taƴagol fes, o hula tun, o inna min kan lanni. Haana. Wa qala ta'ala, Allah towɗon o wi kadi fayin, "Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa ad-dallun." Ko Annabi Ibrahima wi ɗum ɗo, o wi ko hombo taƴoto yurmende Allah nden sina majjuɓe ɓen. Allah wi en kadi ko fayin, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Wi an jiyaaɓe am ɓe fantinɓe e hoore muɗum. Si innama fantinɗo e hoore mum, ko waɗɗo boneji ɗin fayde ha hattoyi. Allah wi, Nelaaɗo wi'u ɓen jiyaaɓe an feƴƴintinɓe boneji ɗin e hoore mum. "La taqnatu min rahmatillahi", wota on taƴo yurmede Allah nden. Kori Allah ko yurmeteɗo, tuube, ruttoɗon, jortoɗon yurmede Allah nden, waɗon ko moƴƴi, moƴƴintinno. O wi ɗo, "Fala yakhafu khawfan za'idan yuqannituhu min rahmatillahi azza wa jal." Neɗɗo on hulata kulol ɓeydingol ɓurtungol, tawa ngol kulol ɗon taƴinayi mo yurmede Allah nden. Waɗa ha o taƴo yurmede Allah nden. Na ngol kulol ɗon nde ɗaɓɓa. "Fa hadha khawfun madhmumun", ɗum ɗo ko kulol ŋiñangol. Kulol ngol waɗugol ha taƴoɗa yurmede Allah, oye, na non haniri. "Wa kadhalika yarju Allaha azza wa jalla." Ko non o jortoto Allah, o tanƴinora e Allah, "lakin la yukhrijuhu ar-raja'u ila an ya'mana min makrillahi." Kono non tama'u makko on, jorto makko on kadi ta yaltinmo ha o hooloyo lette Allah ɗen. Min makrillah, makrullahi, ko njoddi ko Allah yoɓata janfotoɗo kon. Allah janfatako, kono o yoɓiray janfiɗo on no on tigi janfori non. Njoddi wa'itayndi wa janfa. Bal accu yakunu, neɗɗo on wonay khaifan, ko o hulɗo, min makrillahi, e lette Allah ɗen, njoddi Allah ndi o yoɓata janfiɓe ɓen. Wa makrullahi, ndi njoddi Allah ndi o yoɓata janfiɓe ɓen, jalla wa ala, yaliqu bihi, ɗum no foddi e makko kanko. Wiyatake ko janfa. Makr, aslu makr ko janfa. Ko ɗaynugol goɗɗo, faaminanamo huunde kaari tawa na ɗum woni nder ton. Kono Allah himo sifore ɗum ɗo, siku kanko, haray kono o foddiri e mum non, wa huwa min kamalihi, ɗum ɗo ko e timmal makko ngal jeeya. Laysa ka makril makhluqi, ɗum waawa no janfa tagore nden, ko taga kon no janforta non. Al makru fil lughati, ko wiyete makru on ka haala Arab, al makru, ko ɗum firi, huwa isalul adha ila al ghayri bi khufyatin, ko hewtingol tampere goɗɗo goo hara kono suuɗori, ko moltingol ñentina haa hewtina ɗimmo muɗum tampere, hara o annda. Ko tuma tampere no hewti mo tun o maƴani, ko kaari geri ɗum ɗo. Ma o ronka anndude wurin ko on mbo waɗi. Bi haythu la yashuru bi dhalika, nokku tawata on mo ɗum hewti annda, so aali few. Ko tuma wiimo caf, o annda. Fa idha kana hadha bi haqqin, si tawi ɗum ɗo non, moltingol tampere haa hewtina neɗɗo, tawi ɗum ko e hoore goonga, fa innahu adlun, haray ɗum ko nunɗal non. Neɗɗo waɗa ko boni, wona bonɗo, tooñoowo, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo. Goɗɗo ñeeñina haa ɗayna mo haa waɗa mo ko boni, cak, njoddi bone ko o waɗi kon. Ɗum ɗo ko nunɗal non. Par ce que mo waɗi ko boni yoɓama ko boni. Mo waɗi ko boni yoɓama lorra. Mo waɗi ko boni o tampinama, o hettigi, o heddi, o hetti njoddi on bone ko o waɗi kon. Haray ɗum ɗon ko nunɗal ka. Ko ɗum haani, mo waɗi ko boni, ko yo hettu njoddi bone makko. Mo waɗi ko moƴƴi, o hetta njoddi moƴƴere makko ndin. Ko ɗum woni nunɗal ngal. O wi ɗo, "Wa hadha huwa makrullahi subhanahu wa ta'ala." Ko ɗum ɗo non woni, Allah no yoɓirta janfiiɗo non. Allah kañum ko ni watta. Ko yo goɗɗo waɗu bone haa o gayna. Allah hewtinana mo lorra kan ka o sikkaano. Allah addana mo lorra ka o sikkaano few. Ko maƴƴinta mo ko tawa lorra kan yani e hoore makko. Ɗum ɗo ko nunɗal. Fa innahu yamkuru bi-zalimina. Allah subhanahu wa ta'ala himo fewjana ɓee ɗo tooñooɓe. Wal fasiqina, e ɓe fasiqiiɓe. Maana himo hewtina ɓe lorra njoddi ko ɓe tooñi kon, njoddi ko ɓe woni fasiqiiɓe kon. Fa yusilu ilayhim al uqubata, o hewtina ɓe lette ɗen, min haythu la yash'urun, nokku ka ɓe so'ata, ɓe anndata few. Hiɓe fija, hiɓe jala, hiɓe coowo, hiɓe cikko, hiɓe jolda, hiɓe ƴawra, hiɓe sikka haaju lanni. Hara Allah eɓɓino. Nde wotore wiya tak, on tigi majjoya tawa, op, laawike. Wa hadha adlu minhu subhanahu yuhmadu alayhi. Ɗum ɗo ko nunɗal immorde e makko kanko Allah. Sena e woodaniimo, himo yette e ngal nunɗal ɗo, nanngugol tooñuɗo. Muññano mo haa on tigi sikka Allah yejjitino fii muɗum. Anndi ko Allah muññani mo, terti mo ɗon kon, himo tooñude, himo waɗde ko o faalaa wo. Allah no acci ɗon, himo ñaama, himo yara, himo selli, himo fewja, himo jogii ɗum ɗo, mo jogii ɗum ɗa. Ɗon no waawi so tawi wa ɗaynugol mo, o ɓeyda bewde, ɓeyda townintinaade, o sikka o lanni, hay gooto alaa waawɗo mo. Ɗum defuno Fir'awna yahugol haa o inni, "Ana rabbukumul a'la." Haa o inni, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri." Donc Allah wi'a on tigi gap. Maƴa tawa hannde kadi o yeƴƴito tawa, laawinoke. Faabe, alaa faabotooɗo hannde kadi. Si Allah waɗi ɗum tooñoowo, ene haray o tooñu, o woya. En ɓaara ɗum no moƴƴi honno. Kono so o neeɓi ni wonde tawi fayda, ay tooñaaɓe ɓen innay kori laawinoke yo. Si o neeɓini muññanagol tooñoowo, ɓay noon kanko Allah kanko hawja. Yaa e haa tooñaaɓe ɓen inna e Allah. Awa si ɗum araali haray laawike. Kono laawataako, no gasa laawa onon fewndo mo. Tawa on yi'aali njoddi o tooñoowo ɗo ko Allah yoɓi mo kon. Makrullahi alayhi. Kono woɓɓe goo yi'oyay kañum. Ɓay ko Fir'awna wattinino no wattinino no wattiniri non. Sikkano ɗum watta, kono waɗi. Heƴi kadi. Amma idha kana isalul adha ila al ghayri bi ghayri haqqin fa hadha zulmun. Wa la yajuzu, wa la yajuzu. Wa hadha huwa makrul makhluqina. Amma si tawi hewtingol o ka lorra ɗo e goɗɗo goo mo wona wonɗo e hewtinde on, hara na e hoore goonga o hewtini nde tampere ɗo e hoore on tigi, non haray ko tooñe non, ɗum dagaaki. A tampingol goɗɗo ñeeñina e gunndo haa liɓa tampere e hoore makko, liɓa lorra e hoore makko. Tawa ko hoore ɗayne e janfa, doy, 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 haa waɗaama ko faalɗaa kon. Ɗum ɗo ko tooñe non, dagaaki. Wa hadha huwa makrul makhluqin. O janfaaji tagaaɓe ɓen ko ni. So innaama janfa, makru on tigi, tigi, tigi janfa, ko ɗum ɗo woni ko faandaa kon. Ko etagol lorra goɗɗo kono ñeeñina, suuɗa mo laawi ka woni e rewde ɗon haa hewtina mo lorra kan. Hara ko tuma lorra kan hewti mo, o maƴa o inni, "E, hay ko kaari waɗimmi, maa ko hombo waɗimmi ɗum?" Ɗum wiyetee makru. Amma makrul khaliqi, amma feere taguɗo on, jalla wa ala, fa huwa mahmudun, ɗum ɗon no yetta, parce que ko yoɓugol janfiiɗo on, janfa makko kan. Li annahu adlun wa qistun minhu subhanahu wa ta'ala, sabu ɗum ɗo ko nunɗal, adlun e qistu fof ko gootum. Ko nunɗal immorde makko kanko Allah. Fa hadha farqun bayna al amrayni, ko ɗum ɗo woni ko sendi kon hakkunde fiyakuuji ɗiɗi, hakkunde makrullahi e makru al makhluqin, bayna makrillahi, hakkunde feere Allah nden, njoddi ko yoɓata janfiiɓe ɓen kon, Wa makril makhluqi, e janfa tagaɗo. Wa makaru wa makara Allahu, wallahu khairul makirin. Wa makaru, ɓe janfi. Wa makara Allahu, Allah yoɓi ɓe janfa kan. Wallahu khairul makirin, ko Allah ɓuri moƴƴude e kala yoɓowo janfiɗo joddi janfa mum. Hada ɗum ɗo min babil jazai lahum. Ɗum ɗo koye dambugal yoɓugol ɓe, yoɓutugol ɓe. Fa huwa laysa zulman, ɗum ɗo na tooñe minhu immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tooñaɓe. Ko janfa ka ɓe waɗi kan Allah yoɓitiɓe ka. Wa innama huwa murattabun ala makrihim. Ɗum ɗo ko jokkiti, ko rewondiri, ko aggi ko e hoore janfa maɓɓe kan. Makaru, ɓe janfike, ɓe waɗi bone, ɓe tooñi, wa makara Allahu bihim. Allah kañum kadi fewjani ɓe, uqubatan lahum, lettugol ɓe. Allah yoɓi kan janfa ɗon fi yo ɓe letto. Wa hadha adlu minhu subhanahu wa ta'ala, ɗum ko nun ɗalimorde makkan ko Allah, sena e wodanimo. Wa fil hadith, ari e maaku Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallama, maaku selluɗo, o maaki, "Inna ahadakum," tabiti wonde goɗɗo e moɗon, "la ya'malu," himo golla, "bi amali ahlil jannati," golle yimɓe aljanna ɓen. Golle yimɓe aljanna, juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol, janngol Alqur'an, tawegol darsuuji, yurmegol miskinɓe, waggol sadakaaji, wallitagol ronkuɓe, sifa ɗum ɗon. Ɓe golla ɗum. Goɗɗo e mon no waawi gollugol golle yimɓe aljanna, hatta ma yakunu baynahu wa baynaha dhira'un. Haa tawa laataaki hakkunde makko e aljanna on sogonal. Fa yasbiqu alayhi alkitabu, deftere windanonde nden e makko atto, tawa ko windano ton ko yimɓe yiite ɓen o jeya. Fa ya'malu, ka sakkitode o golla non, bi amali ahli nnaari, golle yimɓe yiite ɓen. Salagol juulugol, yargol, fiimugol, dorogagol, jeenugol, ñaamugol riba, tooñugol yimɓe, piigol ɓe, sokugol ɓe, e jattugol. Waɗa boneji tun ko yimɓe yiite ɓen golla, golle yimɓe yiite ɓen. O timmira ɗum, fa yadkhulaha, fa yadkhuluha aw fa yadkhulaha, o naata yiite ngen. Sabu honɗum? Sabu golle makko ɗe o hombiri ɗen golleji makko ɗin. Yadkhulu nara, o naata yiite bi sababi, sabu annahu kanko amila o golli bi amali ahli nari, golle yimɓe yiite. Wal jaza'u, njoddi, murattabun, ko jokkiti, ko rewindira, ko aggi alal amali e hoore golle. Walamma kanat khatimatuhu, sanga wonno timmode makko nden, annahu no kanko ya'malu mo golla amala ahli nari, golle yimɓe yiite, dakhala nara, o naati yiite. Ɓay ko ɗum o timmiri, ko ɗum o hombiri golle makko ɗen. Wal aks, mbeñudi ɗum ɗon, mbeñudi ɗum ɗon, kala no maaki ɗon, inna ahadakum, tabiti wonde goɗɗo e moɗon, la ya'malu, himo golla bi amali ahli nari, golle yimɓe yiite. Hatta ma yakunu baynahu wa baynaha dhira'un. Ha tawa lutta hakkunde makko e yiite ngen beɗu sogonal. Lutti ɓe o wiyata pulluy ka nder yiite. Fa yasbiqu alayhi alkitabu, deftere windano nde law nde attomo. Ko windano ton law, kare ko woni ka reedu yuma makko. Ɓawo heɓi balɗe 120, malaikajo on Allah e minni mo yo windu wonde ko malaɗo. Tawi windama ko naato aljanna. Joni noon o golli golle yimɓe yiite ha ɓattike ka o mayata. Fa ya'malu bi amali ahli jannati, o kuylita. O kuylita o golla golle yimɓe aljanna ɓe. Inne awa aduna o ngiri goɗɗum. Hande kaari ko ka safol arano mi tawi mo. Hon ɗum, a hoyɗa e woni. Wallahi, minen juldi subaka, ka safol arano ko ɗon, ɓaawo almami ɗon ko ɗon o wonno. Ɓaawi faydata kaari. Wona noon janngo o e kadi, ko goonga ma mbari. Min kadi ko minen juulide. Won, tenen ɗo o willa himo hoori. Ko minen huntodi. O fokkiti ha yo windi kadi yahugol hajju. O wara ɗi moƴƴireji, moƴƴireji fof ngalda. En mbawi yette Allah, taaren taƴo hunde ne. E jaka moƴƴere taƴatake ne, ko kaari wayi ni. En mbawi yetti Allah. Ani kadi yo Allah tabitinno, yo Allah fewne. O golla ɗum ɗon, o timmira ɗum ɗon, fa yadkhulaha, o naata aljanna. Allah waɗa en naatoɓe aljanna. Yadkhuluha, o naata aljanna on, bi annahu amila bi amali ahli aljanna. Sabu o golli golle yimɓe aljanna, o timmiri ɗum, wa mata alayhi, o maayi e hoore ɗum. Man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Fannaaru, yiite ngen, la tudkhalu, nge naatataake, illa bi amalin, si na aronti golli golle naatowo yiite. Wal jannatu, aljanna on, la tudkhalu, o naatataake, illa bi amalin, so wonaa hara on tigi golli golle naatayɓe aljanna. Wal a'malu, golleeji ɗin ko taskorte, bil khawatimi, ko timmoodeeji ɗin. Fala yaghtarru al insanu, wota neɗɗo on ɗaynitor, ightarra, ta janfitor, bi salahihi, moƴƴugol makko, wastiqamatihi, e feewugol mo, wa ya'mana, o hoolo, min az-zaygi, ooñagol. Kam zagha min mu'minin, no foti gomɗinɗo ka fuɗɗoode, kono ka sakkitoode o ooñoyo. Wa min muslimin, e julɗo, wa min alimin, e ganndo. Allahu jalla wa ala azaghahum, Allah toowuɗo tedduɗo on, o ooñi ɓe. Lamma hasala minhum, saanga heɓino e maɓɓe, ma hasala, ko heɓi kon, min al mukhalafat, immorde e lunndaareeji. O wi no foti julɓe, gomɗinɓe, bal karamokooɓe, ɓe golla golleeji feewɗi haa ɓe wiya, "Ah, menen ɗo, no ɗo." E ɓernde on ti, hay so wonnaali yimɓe, e ɓernde makko kanko, nafi makko, ma pina mo. Nafi makko few. Kanko mo anndi ko woni e ko o golli ɗo kon. Hay lutti e ɗum ɗon tun gasi. O ooñoyo. Ene ɓen hakkille mum bonaali. Onon ari ko ɓen waɗi. Yo. A ɓen hannde ko non fewndori nani. Subhanallah. Yo Allah tabintinno en o korantimmoode moƴƴere. O wi ɗum no ɗuuɗi. So wi kam min. Haray ko buyno, ko njelo. Ko njelo, oɗo kam naawigol haa sabakari. Ko njelo ɗum heɓi ɗum. Allah ooñi ɓe ɓay, kamɓe tigi ɓe suɓi, ɓe waɗi ooñaareeji, Allah walli ɓe ɗon haa ɓe ooñino. Fala ya'manu al-insanu ala nafsihi, neɗɗo ta hoolo wonki mum kin. Wa yuzakki nafsahu, o laɓɓina wonki makko, ina menen ɗo, alhamdulillahi, awa menen ɗo, kala humiiɗo e amen ɗo, si Allahu jaɓi haray men hertindirta. Fala ya'manu min az-zaygi, on tigi hoolataako e ooñagol, wa yukhalit al-ashrar, o jillondira e bonɓe ɓen. O tawa sikku jooni nami kanko, min na fiya jooni, min ko mum, fii mi wondi e bonɗo, ɗum na problème ɗum. Min puisque min miɗo anndi, miɗo jogi anti bonki, miɗo piki ɗum. Ɓe raaɓata lam. Wa yastami'u ilayhim, o heɗoo ɓe, ɓe bonɓe ɓen. Wa yanzur fil fitani, o ndaara fitinaaji, o yurnoo ɗi. Ta neɗɗo waɗ ɗum dey, o mortoto. Mortagol ngol no yaawi. Wala ya'manu ala nafsihi, wota hoolo hoore makko dey. Ko waɗi qulubul ibadi, ɓerɗe jiyaaɓe ɓen, bayna usbu'ayni, no hakkunde kolli ɗiɗi, min asabi'i rahmani, e kolli lanɗo huuɓa yurmeende on. Yuqallibuha kayfa yasha, o waylita ɗi no faalira o. Wonta ɓernde nden no gomɗini, o yilta nde, nde wonta ɓernde bonde. Wonta ɓerɗe no weldi, o hukkindira, tawa ɓe ayrino. Wonta ɓe ayri, o fewtindira, tawa ɓe yirrino. O hadis ɗo tabintini Allah no mari kolli. Hee, Allah no mari kolli. Nani ko ɓe wowlata. O nandinay Allah e yimɓe ɓe, e tagoore nde. Allah no mari kolli, kono na sifa kolli men ɗin. En tabintinnay, kono en nandinta. Kala wo no miijorɗaa kolli Allah ɗin no wayi, anndu na non ɗi wayi. Ah, ɗum ɗon ko nandingol, awa, e Allah ko ganndo, a suusaa wiide o wayi. Ayne Allah ko ganndo. Ah, ustaz kaari kadi ko ganndo. Awa nandini Allah e tagoore mum, e tagoore mum nde. On tigi na ɗon. E ganndal Allah ngal e ganndal ustaz kaari na gootum. Hii, ko goonga pellet. A, ko noon kadi kolli Allah ɗen, kolli kaari ɗin kadi na gootum. Ɗon kadi jaɓu. Sa inni Allah no nana. Pellet. A suusaa wiide Allah ko paho. A suusi ɗum. Yo Allah nanata. Suusi ɗum. Enen kadi nana ka. E Si en tabintinni wonde hiɗen nana, en wi'i Allah no nana, ɗum haray no holli wonde en nandini Allah e meɗen? O woye. No Allah nanirta non ko feere, no nanirten non ko feere nanda yiida. Ko non kala ko tawata Allah sifori hoore muɗum, ma Nelaaɗo sifori mo, tawa on sifa ɗon enen kadi ɗen jogii mo, Allah no mari ko foddi e mum kon, kanko ɗum ɗon alaa ka fuɗɗi, alaa ka hatti. Enen yen mari ko lo'i kon, no mari ka fuɗɗi, no mari ko hattata. O wi, "Wala ya'manu ala nafsihi," neɗɗo wota hoolo wonki mum kin. Ko waɗi? Ndaare ɗo. "Wal khalilu alayhi salatu wassalam," o giɗo Allah, ɗum ko Annabi Ibrahim, sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, himo inna, hollugol wonde fii kala ko e joomiraaɓe pellital ɓen o jeyaa, patron ɓe ɓen ka nulaaɓe, annabaaɓe. Moƴƴereeji ko waɗi kon, ko o haɓidi e heeferɓe kon, ko haɓidi e shirkooɓe ɓen. Kono haɗaali haa jooni mo hulani hoore makko. Yaqulu, himo inna, "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas." O tori Allah, "Allah, wajnubni, woɗɗintinnan, pottinan, reenan, hiwan, wa baniya, e ɓiɓɓe an ɓen, an na'budal asnama, nde men rewata sanamuuji ɗin. Allah dandu men ɗum, woɗɗintinu men." O wi, "Non, non, min. Na min muncuno ɗin sanamuuji to, na min waɗi ɗum e ɗum, na min noddi min e tawhid. Ko min toroto Allah kadi yo Allah dandan bone, ta mi rewu sanamu. Min no miije haa mi rewa sanamu." Kanko mo anndi ɗum no waawi wonde. Kono wasi o tori Allah, yo Allah dandu mo, woɗɗintinu mo kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, rewgol sanamu. O inni, "Rabbi, jeeɗo lan, innahunna, ɗi sanamuuji, adlalna kathiran minan nas, ɗi majjini yimɓe buy, dandan." Fal insanu la ya'manu ala nafsihi al fitnata wa su al khatimati. Neɗɗo hoolataako e hoore muɗum fitina, ma timmoode bonde. Neɗɗo ta, ko ɗum waɗi so on tigi. Ko ɗum waɗi si on tigi goɗɗo goo no fitina, imma ko fitina jawdi, ma ko fitina rewɓe, ma ko fitina laamu, ma ko fitina teddungal, ma ko fitina fii ɗaɓɓugol cellal, ta o jalu on tigi de, ta o jalkutu, ta o awmo, ta o sabotu, ta o huɗu. Yo wi, "Allahumma inni as'aluka al-afiya." Allah, mi torike ma, ya hisinan min. O torano oɗa kadi, yo Allah hisin mo, Allah yaltin mo e jarrabuye o. Sabu no neɗɗo jalata goɗɗo e jarrabuye, si Allah faabaaki on tigi yurmini mo, sina kan kadi o yana sifa on ɗon jarrabuye ma ɓurɗo mo. Wota neɗɗo hoolo e hoore muɗum fitina ma timmode bonde. Walaw kana min aslahi nnasi, hay si on tigi woni jeyaaɗo e ɓurɗo moƴƴude e yimɓe ɓen. Ta o hoolo dey. Kono wala yaqnatu min rahmatillahi, wota on taƴo kadi yurmende Allah nden dey. Walaw kana min akfari nnasi, hay si o woni ɓurɗo heeforɗinde e yimɓe ɓen fof. Hay si o ɓuri bonde yimɓe ɓen fof, wota o taƴo yurmende Allah nden. Allah no waawi waylitugol ñande wootere wona moƴƴuɗo. Faqad yamunnu Allahu alayhi bit tawbati, no waawi Allah moƴƴora e makko tuububuye. Fa yamutu, o maaya alal islami, hoore l'islam on. Fa yadkhulul jannata, naata aljanna, li annahu, sabu kanko, ma dama ala qaydil hayati, fannin himo e ɓoggol ngurndan, fa innahu, no kanko, mu'arradun li hadha, himo weeɓitani ɗum ɗo, wa hadha, e ɗum ɗa. Mo weeɓitani ɗum on, ka wonno julɗo ɗon o wontugol keefere, o timma e hoore keeferaagal, e fitna e jarrabuye. Himo weeɓitani kadi ka wonno bonɗo ɗon nde o Allah jaɓanta mo tuubuye, o wonta moƴƴuɗo. Fannin himo e nder ngurndan, qaydul hayat, fannin himo wuuri. Fal a'malu bil khawatim, golleeji ɗin ko timmodeeji ɗin. Qawluhu, konngol ka o wi, "Wa yuhsinu dhannahu billahi wa yakhafu dhunubahu." Yuhsinu dhannahu billahi, o moƴƴina jikke makko ɗen e Allah. Wala yaqnatu, o taƴataako min rahmatillahi, yurmende Allah nden. Wa yakhafu dhunubahu, yani ko faanda ɗo, la yarju, o tanƴinataako raja'an tama'u, laysa ma'ahu khawfun, haran tama'u on jilla e kulol. Tama'u tun, Allah ko moƴƴo, Allah no mari ko letta harana enen. Allah no woodi dow bonɓe. No woodi dow bonɓe. Harna ko wi, anna ko wiyata ɗo, jooni miɗo ɗumani ɗo, miɗo ɗumani ɗo. Ah, he. Min ɗo miɗo anndi min, miɗo anndi Allah yaafoto lan. Yani o tanƴino tama'u haa ko wiyetee kulol pottito few, kanko fayda o felliti. Bal accu yajma'u bayna al khawfi war raja'i. Accu kan o hawte hakkunde kulol e hersa fof, tambura ɗo kulol ngol, tambura ɗo hersa kan, e tama'u o. Hakkunde kulol e tama'u. Tambura ɗo kulol ngol, tambura ɗo tama'u o. Allah o wi en, "Innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana raghaban wa rahaba." Allah no jantoto fi annabaaɓe e nulaaɓe moƴƴuɓe. O wi ɓee ɗo ɓe woni no hiɓe waɗa tiro e waɗugol moƴƴereeji, yusari'una, musara'a, mubadara. Ɓe waɗa heña heña, ɓe waɗa tiro waɗugol moƴƴere, ɓe waɗa atto e waɗugol moƴƴereeji ɗin. O wi hiɓe rewaynoo men, hiɓe nodda men, hara hiɓe rerɗi, ɗum woni hiɓe jorti, hiɓe huli kadi. Hiɓe tanƴini yo yurmeende amen nden, kono hiɓe huli kadi lette ɗen. Ko ɗum ɗo, ko ni on tigi ko gabiti ɗiɗi wiirirta. Gabitol kulol e gabitol jorto. Haula'i anbiya'u, ɓee ɗo ko annabaaɓe. Wa kanu, ɓe wonno, yusari'una fil khayrati, ɓe wonno hiɓe waɗa tiro fi waɗugol moƴƴereeji ɗin. Wa yad'una Allah, hiɓe nodda Allah, toro Allah, raghaban, hiɓe rerɗi. Yani, ɓe faani tama'an, ka tanƴinagol fi thawabi, e njoddi Allah ndin. Wa rahaban, e kulol, ay khawfan, hulgol min iqabi, lette Allah ɗen. Fal anbiya'u, annabaaɓe ɓen, yajma'una, ɓe hawtita, baynal khawfi, hakkunde kulol, war raja'i, e tama'u, e jorto. La ya'khuduna janiban, ɓe ƴettata sengo wooto, wa yatrukuna al janiba al akhara, ɓe acca ngoya sengo. Ɓe ƴetta kulol ngol tun, ɓe acca ɗon jorto on. Ma ɓe ƴetta jorto on tun, ɓe acca ɗon kulol ngol. La ya'khuduna janiba ar raja'i, ɓe ƴetta tun sengo jorto on, wa yatrukuna janiba al khawfi, ɓe acca sengo kulol ngol. Wa la ya'khuduna janiba al khawfi, ɓe ƴetta kadi telen sengo kulol ngol tun, wa yatrukuna janiba ar raja'i, ɓe accita sengo tama'u on. Wa yuhsinu al-abdu dhannahu billahi khususan inda al-mawti. Jiyaaɗo on no haani moƴƴinde jikke mum ɗen e Allah, jikka Allah jikke moƴƴe, tentini khususan, no herti non inda al-mawti, saanga on tigi maayata. Qala al-ulama'u, karamokooɓe wi, innahu fi hali as-sihhati, neɗɗo on fewndo ko alhaali cellal, yughallibu janibal khawfi ihtiyatan, yo ɓurnu sengo kulol ngol ka hiwgol, ka ihtiyat, ka réserve gol. Yo réserve fayda kulol ngol, si himo selli. Wa indal mawti, saanga mayre nden, yughallibu janibal raja'i, yo foolin ɗon sengo tamaw on, jorto on. Li annahu fi halil hayati, sabu kanko on fewndo alhaali ngurdam makko, yaqdiru al amali wa tawbati wal istighfar, himo waawi golle, tuubugol, insinagol. Ko ɗum waɗi, fewndo ka on tigi selli ɗon, yo naɓir fayda, yo ɓur kulol ngol, yo antu fayda lette Allah ɗen, kambaaji makko ɗin, yiite ngen, ɗum ɗo e ɗum ɗo, no ɓe en ɓe en halkirano, no ɓe en ɓe en. O hula fii yo aseleru moƴƴi, fii waɗugol ko moƴƴi kon, tuuba, toro Allah yaafuye, insino, waɗa golleeji moƴƴi. Lakin indal mawti, kono tuma mayde nden hewti, la yaqdiru ala shay'in, o waawata hewnde. Ɗo taw ɗuɗɗin kulol, ɓay fii o huli, o waawata waɗde hay fus heɓɓitagol. Fa yughallibu janiba raja'i, o ɓurtina telen tama on, ani o tama o yurmeende Allah nden, e moƴƴereeji ko o wannoo kon, o tanƴinora ɗum ɗon wonde Allah yurminan mo, lettataa mo. Wa li hada jaa fil hadith, ko ɗum waɗi ari e hadith, wonde Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yamutu ahadukum," wota goɗɗo e mon maayu, goɗɗo e mon maayata, "illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla," sina hara himo moƴƴini jikke makko ɗen ka Allah subhanahu wa ta'ala, himo jikki Allah wonde Allah yurminay mo, wonde Allah yaafoto mo, Allah yawtana mo bakkatuji makko ɗin, sowa baraji makko ɗin hawnata aljanna. Qawluhu, "Fa in rahimahu Allahu fa bi fadlin, wa in adhabahu fa bi dhanbin." Hada kama sabaga, ɗum ɗo kono attori non, no yewtira non law, anna Allaha jalla wa ala, wonde Allah, tedduɗo towuɗo on, la yunaimu nnasa, o neminta yimɓe ɓen, Wala yu'adhibuhum, o lettataa ɓe, illa ala a'malihim, sina embere golleeji maɓɓe ɗin. Wala yadhlimu rabbuka ahada, jeyɗo ma on tooñataa hay gooto. Si o neemini on tigi, ko sabu yurmeende. So o lettii mo, anndu on tigi waɗu bonnu. Allah na ittoowo mone. Allah tagiraali en fii lettugol en de. Jooni non, on tigi non no waɗa haa bakkatuuji haa tawa o foddi e letteede. Si neɗɗo jooni o aawi leggal, leggal rimayngal, ko aawiri ngal ko fii yo ngal njanɗu, ngal rima, o tetta, o ñaama. Kono so yahi tawi ko mbiidu tun, tawi ngal rimataa, ko futtingol tun haako, ngal ɗuwataa kadi, ngal jogataako haako on kadi, sakko na no ɗowdi. O tawi ko tampere ɓuri mo, na o soppa e bugoo. Wonaa ɗum won aawirnoo ngal, na fii yo soppu ngal o bugoo. Kono ɓay ngal jaɓaali ko ngal aawiraa kon fii muuɗum, haa kanko kadi o lettiray ngal ittugol ngal ɗum bugoo. Idan Allah subhanahu wa ta'ala saanga o letti ɓiɗɗo Aadama on, wo anndu ɓiɗɗo Aadama on foddi e mum. Bonni, bonna, bonnito, bonna, bonnito, haa Allah inna, mi hollete non, miɗo ɓurma. Mi hollete, bee mi yaggine. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu e moƴƴuɓe, jortotooɓe yurmeende Allah nden, heɓooɓe yurmeende Allah nden kadi, hulooɓe lette Allah ɓen daɗa kadi. Torike Allah yo Allah waɗu e moƴƴuɓe, naatooɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Ɓe lanndi ɗo, ko noon ñaawore neɗɗo fodayɗo, kono hara o hunnata. Toujours o inna, "Mi waɗante huunde kaari, mi okkete huunde kaari." Kono ka hewti ɗum wo, kadi fuuya, ata joom fonto. Jooni sowno wo o foda. Jooni haray fodetee ɗon, ɓay o anndi fodoowo on hunnata. No sella kayno jooni o accir ni fodugol lan. Jooni no sella ka o wiya ɗum, no sella kadi ka o hara o wowlaali, kono ɓay o anndi oya hunnata, hara o yowaali ɓernde makko e ɗum few. Fotana mo ko o fodata kon, ko anngal ko fodata kon. Ko ɗum woni hakkil. Wonde piiji ko na ya wowlu, kono a ƴettiray haqqille ɗen, yaltinira golle ɗen, tawa a yowaali tama o ma e ko fodata kon few, ɓay anndi o hunnata. Tertoɗaa ɗum. So o wii awa o waɗay. Ay, tawa o oyta wowlu. Tertoɗaa ɗum, jokka haaju ma, aɗa anndi o watta. Ƴetta e haqqille ma wonde o watta. Halas, jooni ko ɓe winde. Mi anndintinna on ɗo, mawɓe makki yo min anndintinno on. Yo en anndintiri en fof. Ɗen anndi lettre, ɓe musidɓe meɗen jokkuɓe ɗe karfeje Adlam. Yiide ɗo, a on no ga, da on no ɗo, la on no ɗo, ma on no ga. On yii Adlam. Karfeeje ganndal. Wonaa fii Pulaar tun. Wano anndirɗen jooni karfeeje français ɗen. Wonaa français ɓen tun woni ɗe janngude naftora. Karfeeje anglais, latin ɗen. Wonaa, wonaa anglais on, wonaa ɓe anglais ɓen tun woni ɗe naftorde. Karfeeje arabu ɗen. Wonaa arabu ɓen tun naftorde ɗe ka. Yonde deftere ɗo eɗen janngude, e wonaa en arabuɓe few. Na ene moƴƴini ɗe karfeeje. Kono en naftorii ɗe. Idan harfeere binndol. Maadaama binndol ngol no waawi jonnude denndanangal gannde, ko woodi kon no waawi, ngol ɗon binndol no waawi henndaade ɗum mooɓa. Koko haana tammbeede. Gannde ɗen marata ko sina binndol. Culture marata ko sina binndol. Ɗemngal marata ko sina binndol. Si tawi huppiiji ɗin waɗete, kono winndataake, ñande waɗuɓe ɗum ɓen, ɓe maayi wo haray muli. Si piiji ɗin wowlete ɗi winndetaake, ñande wowluɓe ɓen e wowlanaaɓe ɓen maanditii ɓen, ñande ɓen ɗo maayi o haray muli. Ko ɗum en jogii piiji buy muluɗi ka meɗen, tawa hiɗi kelɗuno, hiɗi nafuno moƴƴi, kono winndaaka. Annduɓe ɗum ɓen fewndo ɗon, wano no woodno waawɓe fii ɗe lekkeele, ɗaɗi e ceɓe e haako. Ayno lanni hannde kadi, ɗum ɗo muli goɗɗo o naftorta hannde kadi. Ko noon mawahibul insaniya, iza lam tuktab wa tusajjal, tadhhab. Dokke ko Allah okki yimɓe haqqillaaji, yaltine piiji moƴƴuɗi. Si winndaaka, mulay. Ko ɗum hittingol fii binndol ngol e ama. Naam, no waawi. Kono no en anndi haray ko goɗɗo huutorɗen. No foti enen kadi waɗen goɗɗo huutora ko men ko. Ɓiɓɓe Aadama ɓen ko mo ɓe yo waɗu goɗɗum, goɗɗo ñemba ɗum ƴetta, ko ñembindir ɗum. An taw won tun ƴetto an juuɗe yimɓe ko a consommowo tun an. An hay huunde ko watta taqdim alaa, ko jonnata yimɓe ɓen yo ɓe naftor, ɓe inna haa ɗum ɗo dey ko Allah waɗi sabu kaari en si ɗum ɗo waɗi. Huunde an honɗum waɗɗa? Dan no moƴƴi ɗee ɗo karfeeje, etoɗen tambitoɗen ɗo moƴƴi. Parce que ko neɗɗo ɓurɗo ko goonga, woɓɓe goo no woni no critique ude ɗe, inna, sabu piiji ɗi woɓɓe inna no, jooni karfe arabu ɗen, ɗen ɗon si ko ɗen ɗon jannguɗen, wowtuɗen, hara en waaway Alqur'aana, en waaway haala arabu kan, en waaway sunna, ɓay Alqur'aana on e sunna on ko e karfeeje arabu ɗen winnda, ngo sama kala non. Arabuɓe no woodi fewndo ɗo, ko Arabuɓe wolta. Menen maɓɓe janngidi. Ko menen ɓe referoto e muɗum. Menen ɓuri ɓe fof ka haala Arabu kan, si tawi ko nahwu e sarfu e balaaga e ɗin ɗon fof, menen ɓuri ɓe fes. Alqur'aana menen, woɓɓe amen no ɓuri ɓe waawde janngude. Ɓe jogii ɗo fewndo waawɓe janngude e Alqur'aan, bit tajwid, wa bil qiraat, wa bir riwayat, wa bil awjuh. Ɓuri Arabuɓe goo. Tan la ta'alluqa, ɗum ɗon na, ɗum ɗon yo ɓe walli ɗum ɗon to. A woɓɓe no ene jooni, awa, hari latanje ɗen kadi, ɗe muutoyke, ɗon yani en jogii woɓɓe goo no woodi jokkuɓe latan. E ko karfe, ko pular winndete, kono ko latan yimɓe ɓeydi, modifié toon goɗɗi goo, hitooji ɗi marɗen, tawata latan alaa ɗi, ɓe ɓeyta toon, e maɓɓe waɗa karfeeje tati, ɓe hiɓɓindira, si hito ngo waawa yaltude. Ɓe hin ɗum ɗon, ɓen ɗon yahi ɓe muutoyke. Ko goonga ko ɓen ɗon atti, kono ɓee ɗoo ɓuri ɓe muutoyaade. C'est que machine ji, hewtugol ka Unicode, haa no gasa hewtoya e Google, hewtoya Apple e ɗi ɓen ton. Ɗee ɗoo ka hewtoy ɗon, ɗee latanje ɗen, ɗe siwa lata hewtoya ton. Wa ala kullin, ko mi faalaa wiide, ɗee ɗoo karfeeje wakkiloɗen, tambitoɗen ɗe. Karfeeje ganndal, ɗe muutoyke, yahay ɗi téléphone ji, jooni téléphone ji kesi ɗin fof, ɗe cippinte ton, a cippinay ton, waɗa application, wano cippinirta arab, ma cippinira anglais, ma cippinira Dutch, cippinira haalaaji ɗin fof. Tawa a manipulay téléphone ma on, hara ko ɗe karfeeje ɗo, on ange téléphone ko yewton ko pular. No moƴƴi. Ala kullin, jooni hiɓe addana ɗo lettre. Hiɓe jogii tumbondiral hikka. Anndi ɓe waɗi tumbondire buy, ɓe waɗi Mamum, ɓe waɗi Labe. Bon, hikka ko ɓe suɓi ko Kundara. Haray hoɓɓe no woodi iwayɓe ka muuti e peeji wonɗi takko ɗo e woɗɗitiiɗi, délégation ji aray. Ɗen anndi noon tumbondire sifa ɗum ɗon tumbondirtaake sinaa e hoore gonngel. Haton jini e ko ñaame, haton jini e transport, haton jini e kadooji, haton jini e jannginooɓe ko yoɓe, no haton jini, no haton jini. Hombo yoɓan, hombo ittanta en ɗum fii yanganagol ɗenngal men ngal, culture men on? Hay si goɗɗo walla en kon, taw enen wakkiloto enen kadi. Donc haray ɓe addana en ɗo lettre, wonde haray yo en wallito, ɓen ko marɗen feere kon. So a itti goɗɗum e ɗum, Allah waɗi ɗe karfeeje ɗo, ɗe an kadi gonngel ngel ma woni toon, ɗe heɓi doole, defte winndoyaama e ɗum wallifaama, woni ko defte diina, woni ko defte haala, culture, woni ko defte science, an kadi haɗa jogii toon baraaji, ɗum sikki alaa e ɗum. Donc haray janngo, o bee ko hebbi jiifa mum ɗiya mbuliiɗi. Mbuliiɗi, on anndi ɗi ka. Ka ko na mbuliiɗi, ko haakooji ɗiya 20 000 ji ɗin. Hono ɗi siforte? Ti ko hebbin jiifaaji ɗin tew, yette so ɓen ko hebbin jiifaaji ɗin tew, ɗin ɗon kaaki tawata, wonde si o ɓe tooni ɓe tawi ko ngol ɗon yalti, ɓe ñoƴƴa ngol kadi. Yaltini kadi boɗewol ngol, yaltingol ɗon kadi ñoƴƴe. Haa toso kun kun yaltine on tigi pooɗa kun ɗon ina awa en ɗo Allah arsiki mi kun. Na ɗum ɗon de moolanaɗe ɗin janngo men ɗaɓɓi ɗo. Hara ko buy, heɓen ko wallira ɓe ɓay en fof en waawata yaade. Kono tawa yahooɓe ɓen no woodi ko ɓe habbure hoɓɓe meɗen iwooɓe yaasi ɓen. Hara en surroto. Si wuggaama haa ka meɗen, tawi haray piiji ɗin no jolti haa feƴƴiti, haray wonani en hersa. Haray ko ɗum mawɓe maa ko no men hewtin on. Wa jazakumullahu khairan, meɗen annditani en non fewndo ɗo alhaaliji ɗin ko honno fewndori. Meɗen anndi kadi haray itton so no wo no ɗuuɗi. Kono haray ko neeɓi o ko mo tanƴiniɗaa ma fante o, ko on yeɓanta ngiñe maɗa. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Awa, musidɓe gaɗa to, on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama waggol mutaaba ɗi darsuuji. Mi torki Allah, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah hawten kal janna ɓurɗo towde. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.